Mesdames, Messieurs, bonsoir à toutes et à tous. Bienvenue dans votre émission préférée Feeling PEULH. Cinquième émission cette fois-ci, Mesdames, Messieurs. Aujourd'hui, on va accueillir l'une des plus belles voix, oui, de la culturelle PEULH. Un homme exceptionnel, un homme de dimension qui a représenté partout où il va la culturelle PEULH. Bandirabe Moussipe, Tedoube Rendabe Ngourndam, Wanbe au niveau du Sénégal, Wanbe Kadito Bangé Diaspora, Onchalminam. Émission Monde Feeling PEULH, Arti Laoul Gongol. Hande non ko invité goddo hein invité goddo e den bay wiide o wowi télé dé kanko woni PDG Titon de TV Bandirabe Moussipe Tedoube hande non émission ko deux rubriques wadata mais avant tout d'abord mi hokkat o mo ngandanda horema woni DJ Dou wada présenter Laoul Gongol de tawno kadi o wata y représenter et culture PEULH. Salam alaykoum DJ Dou. Wa alaykoum salam wa rahmatoullahi taala wa barakatuhu DJ Boops wala bien DJ Sam salmini ma mi juri mam mi weltani mam mi nyagere mam gina mojere mi salmini yebi yonkobe Titon de TV kambe kala do mbay wonde e jokti windrande woni ni kam fartange aussi e artude e Feeling PEULH mbode siki aussi ko mi wonti 5e numero e der Feeling PEULH 5e numero be ganditi la voix be ganditi kadi yesongo ne tawno kadi DJ Dou hande watay représenter et culture PEULH mais hande yewtere hande de Bandirabe Moussipe Tedoube wona ko deux rubriques on va parler de Fulani Awards événement mo ngana da horema yimbe feew kala to jaada e biye Fulani Awards ko mani Fulani Awards ko all programme au programme holo be dum initier hande ay yewbe tiafbe. L'autre fois, j'ai eu un nom de Tiaf, qui a été créé par Fulani Awards. Donc, on a créé Fulani Awards et on a été créé par Fulani Awards. Et on a été créé par l'actualité. Je suis un mondial, ça se prépare. Je suis un calque qui a été créé par l'actualité. Je suis un calque qui a été créé par le divorce. Je suis un calque qui a été divorce. Mais je suis un calque spécial. Bandirabe Moussipe, Johnny Johnny, DJ Dou. En kalat e ko fati Fulani Awards goto e evenement ji e der rendo foulbe Fulani Awards en kebi halde critère ji e ko fati hen hande ene wadi innovation goddo mo ngandanda horema ene foti famede rendo go non tigrigi DJ Sam ne biruda ni Fulani Awards ko hunde ne ngandanda horema ko rendo foulbe go ko enen jeydum kadi ne biruno ni Fulani Awards addi dum ko kiram ne tawno ne wade en der leji goddi mbiden wonde weli jingande ko dudotodo alay sago so tawi wonde den jiyana wade en der nokko ji goddi so tawi ne wade men nominee ko goto wala dido wala hen saaji ni mbasen wade do nominee enen ne mbaden nominee en der ko men bawi sembinde ben be ngandanda horema taw ko nalan kobe taw kadi ko yimbe be ngandanda horema dilloobe wala hohobe ha joni goldo leñol burnibe wute halirde leñol gol dum wadi non Fulani Awards ari kono non so tawi a eppi eppo jo fosta eppo go yaaji tan kessam hesa mago en yalta hen wallahi innovation dum sabi non kessam hesa mago heewgu yalti e der Fulani Awards kadi ko hunde nganda horma en tam hen juude men ha tiidi mbiiden falla budde ko ma wona dum wadi non ne mbiiden falla budde ko ma wonna wana tan do bangi hala ene wonde e bangi gollal dum wadi non ayi wonde ko ene Elias Baba Baydi Mal wadi hen video a l'époque mi wonde me halde mako ma on plus de 20 et quelques minutes taw non ko yi Fulani Awards min kala no o wi wonde haysino odon bada ene wala échec d'accord mbade fere mbadon gongati dum non stay wonde badon Elias Baba Mal ene way haaju ne der culture aduna o ene way in der culture africain ene way in der culture men enen fulbe so tawi wonde o sembini en der on fannu dum ko courage beydata en kono non kadi aussi eden jogi yimbe wobbe be jiida e makko ene ngoni tiagal kala hen ko gannanda horema eden manki fayde dum ko kanyi men haaju ni beydaren hakilli an bod andi won tigrigi haaju ko ganduda hen ne taw non groupe aji kiwdi no tid Fulani Awards ni gandarma mbada ma créé ada nana hen yimbe haralebe en kala hen en rodon fannu ça veut dire ko minen tan ngoni yetebe kono non sembinobe dum be daribe be ngam yodum wonbe be nana na tiagal ne handi tan yana d'accord sen benni e communication no wirini donc mawdo mo El Hadji Baba Mal DJ Dou holno jirda odo spectacle mo Baba Mal wadi tonto grand théâtre weltare e weitare e wurde PEULH wallahi ne tawno ko yodato ko yubbata ko yumtata ko tabita ko jaldata ko ene tawi der PEULH ne kewi de kala sahani wallahi so tawi wonde culture ne jewe sa yiccitima a yi wonde Elias Baba Baydi Mal a anda tigrigi PEULH ene jogi ko jogi sino PEULH alano ko jogi adandi de do dande amne malake sornetake ha joni e film aji badi na Black Panther mashallah dum ko gedal ko hunde mawnde wallahi kadi gedal gongal dimal gal yide mi tan Baba Mal e dom chen dum ko hunde mawnde ene jari 1 milliard wallahi c'est parce que Baba Mal ko wadata dégager e dom chen ko eden molala nan wona artiste
tao awawa what the life imbelangandum net wona artist tao anda hol ne potata tigriga juni jerdu de chenma kono elias baba baydi mal non seulement ko artist complet kono kadi won ko jakim hen baba ne monata ne beedo wonde chugal dum haa yimbe be ne tawno so tawi wonde baba ari yedo be do chen chen ono yarteni hunde no humbirteni fof no be to jogade choftam mashallah so wonti no hande goto e men tawi werdimo do koyngal en do wango werdimo koyngal tan tawar tawar wargi wera wona go ngatni ham diam ko abi tambi ngatni ham diam woni gadal gal dum en jidi men mais ko buri weldemi fof baba rutimo chosan mashallah ne tawno ko yeri ma mo yaradi debel mo wati dibbe je ngari ma tanum jaltabe tikalade kay mo dunyani julka o jani julike wadnon en jino natri onatriko chosan onatriko ha joni pekan c'est important pekan ibrahima jey o itidum ko gilo ton to dakar o wi wonde ala ne jinbi natirde so wona ibrahima jey kanyum nanata mi par rapport a pekan mais mo wi ibrahima jey wi djidou mo wi djidou wi ibrahima ari do ari hado anniversaire min machallah aywa gedal gongal dimal gal hande elas baba bari mal hakune mum e am wona ma hamnele mamou d'accord dans ce cas neddo bayro mo wi ma wonda biyam go gonda e do majum dum c'est pas gor foni yidi dum don gonga tigi dum tagi non o do programme on ebba go heewgo yido non go wadade hen danya ka fartange wadade hen kono fartange danyama ne tawno fulbe no sima baba baydi mal ponto grand théâtre ne handirteni yana dum non baba baydi mal wona tan grand théâtre ne biruno mi ka esplanade grand théâtre e hore mum baba mal fur wadade spectacle ne tawno baba mal hande ko wadani africain ji ko so tawi noddi programme on a fulbe pour noir afrique fof afrique fof kadi noti ena wayno afrique fof noti parce que tiagal dum aussi également erimba wiide black panther hande ha joni ko halamum halte no biruda ni concert o wadi spectacle rewbe fulbe kadi nyantima ha njodi en diron nyantima aussi parce que wono ay yodo bleu mbanmi o bleu hulbini grand bleu hulbini wallahi wol wol biro mari dj dou li goro ko usine bleu mi wallahi bleu mi odo bleu de hewi dole alors dj dou sen kali spectacle mo elaji baba mal en njejjita television titone tv nde tawno innovation mabbe kala saha kadi da fori halete titone tv ene jeya e teleji burdi hewde buzz hande e rendo fulbe en kulani wirno talaji na tawedo image lerdo ne tawedo son beldo nande ene tawedo e titone tv te titone tv emi kewide kala saha evenement ji oro mbada de live ko en evenement mo baddon toni tiwawon holko sabi odo concert mo Elhaji Baba Mal yubbindi tonto grand théâtre min jiani live titonde tv titonde ko kono programme pour wadde live mo ala henoku live patam lo ne tawno jaada tiwawon wadde ton direct ronkani wadde théâtre ronkani wadde direct tonto grand théâtre voilà dum non machallah titonde hande eden gundi e karallo jondo karallo te kadi pamdo holko ni karallagal woni Samba Diop way Samba Diop e wondude Moussa parce que ligue mobe digono laba te tito wonde aussi ko fami wona equipe wala ko fami en bayro ko fami quoi parce que hande badon Samba so tawi wonde a hebi dum tiagal ma a ardintu dum ngaccida dum e gede de fof ko heddi fof kanyum en way golude ne haadirti ni hana dum woni gede de dum wadi non no me jeeti tiwa won me mbadi direct ne biimo mi Samba wi kam na biimi hankanti evenement ji fulbe di hewbe ene ngona étage ni ngona bangeji goddi njide yebdum en direct ndonga danja fartange ne jeebirum en direct joni non emin jidi exactement evenement odo bamal garo mbaden dum en direct donc o wi dum don heddi tan ko jom evenement en de wallahi ne min je ha der non noddumi walo e sa fami noddumi wobbe pour yidde wadde dum direct na handirene be bi wonde ko en exclusivité ko RTS totta dum te RTS aussi kambe ne ko professionnalisme be jeyata so tawi wonde be totta mo direct pour ni mbawa dangi der to accès ko problème dum wadi non dañata nan accès ko bol do pidma arbe be e sa fami e degismaji badu kono non odo événement hay ko wona odo événement titore de paris pour dum direct ne handirte ni yana ne tawno baba baydi mal ko babam ko sehilam kadi ko gidam kadi hay hunde mun kumpindirta te ko babam mako baba afrique fof ne handirte ni yana dum non o mo wi tan yo wurko juti ne tawno ngurdam mako ona ngurdam dural hore boro bibi kew duubi kew to golle ngasane wuredam gurdam ko kelal leri bandirabe musibe teddube mi hande eden bay wiide titonde tv no wirini ena jogi possibilité wawde wadde couvrir événement ji won kala jiddo aussi titonde tv no wadde contacter voilà service commercial numéro téléphone no service commercial wadde ne direct politicien ji wadde kala gardo sa halde tite en so nan non madante direct sayi Samba Diop hay ko da fu sayi Samba Diop tagal ma ko kulta non ala jogi caméra o ayi Moussa holko kulta non ala kulta deje gollo ayi DJ Dou ayi DJ Sam
holko podda hurti DJ Sam DJ Sam l'exceptionnel national comme bien l'exceptionnel voilà voilà alors Bandirabe tiagal concert mo El Hadji Baba Mal Wadi tonto grand théâtre national de Dakar Doudou Ndiaye Coumba Rose ko wiide tan foulbe eden jogi ko ganada horema webadi eden jogi wadbe min représenter partout dans le monde hande Baba Mal kala to badda mo représenter her sara de tawno kala to yihi on awarto ko culture afrique kande ko africanité yo podden halde ko wiete panafricanisme de tawno lutte woni combat burdo mawnuti pour yeyde gandanda horema woni dignité mum ko ndewnata dum ko culture ma hande neddo so tawi a wadani respecter culture ma jaggu a wadani respecter horema de tawno culture woni fof DJ Dou en continue de débat o ha joni Fulani awards na wadi ko biida innovation na wadi waylo wayloji des innovations très positives il faut kali mi ngarta hen tiagal journal mo badden kan wonno invité am en kali e ko faté parrain ji est-ce que Fulani awards jogima parrain pardo wadde accompagner événement djum eden jogi parrain kadi ko parrain jondo parrain kadi ko parrain pardo te ko parrain jaddo e jamano machallah te kadi boyen ko président de la république wadi haaju ne renouveler confiance mum e makko toti mo posto burno do mo jogi o wurosoge ene jabanimo ko takki wurosoge ko tari wurosoge ene jabanimo région de matam aussi ene jabanimo machallah kande kanko e farbo ngom ko be fado nay nyaamo kala ngota ko heddi ngom on ko olion won woni monsieur le ministre wala mbien maître wallahi Moussa Bokar Thiam maître Moussa Bokar Thiam monsieur le ministre le ndanan kullu fadri ministre de la communication une fierté voilà une fierté o pod ko wadede présenter rendongo ey sikki ala non rendo ngonda andi hol gondo Moussa Bokar Thiam gorko mo wursoji won ko be ganda ni won ko be ganda e makko générosité mo jogi o ndeysane mo jere socialement wadato o machallah yidde mo pulago ngo yidde pulago ngo machallah dum tagi non tawi wonda wada ma cible wona hasard machallah Moussa bin meda jodo dar minimum wallahi so tawi rangena kaldata kono non ne tawno enen ko communication golorden ko buti holliri gonga dum wadi a chaque fois hebe ne biyo wonde Moussa belon ko tottuma belon ko rokuma miyebe no Moussa ala ko rokimi parce que golle Moussa tan tagi mi a chaque fois borol dum publier ndar page am DJ Dou mo ngana dawor ma fa tabarakala ene yare plus de 85000 abonnés oron page Facebook kala ko wada don rendo go yaddu ne tawno ko yimbe yitinbe gon don wado be partager a chaque fois machallah dum wadi non ne dum yontine kadi eden gollodo e on mo ngandan dawr mako wursogi najo kambe ndendi diwan kono non on gollodade e mako tan wala wundude mako wala yidde mo tagani en hajuni subade mo tagen subade mo wonde ko tawi on jofima mo wala tawi mi jofima mo wontra ko hala no min kaldinde non min ewi critère yidi fof min tawi dum e Moussa Bokar Thiam pour wadde mo parrain Fulani awards Fulani awards mo fulbe kala ndendi ne hadirne non ko Moussa Bokar Thiam woni cible barado parrain e ndaro don programme Le parrain, mesdames, messieurs, de l'événement Fulani Awards, l'unique événement que nous ne représentons pas à la communauté Peul, c'est monsieur Moussa Bokar Thiam, ministre Hande Ekofate Communication. Bandirabe Moussibe Teddoube, ko weltare, ne tawno Moussa Bokar Thiam, no DJ Dou Wirni, ko neddo baddo digne, ko neddo baddo respecter hore mum, ko neddo jiddo commune mum, ko neddo mo ngandanda horema, hande ko teddungal o holli yimbe be. Sa yi emin kala kala saha, halaji mako wana ko yetti wade postman. Ko sababunde golle mako haldu ay telephone min mako sey Allah ay telephone min Moussa Bokar Thiam mi daldu kono non teddungal bu rew dole kaw mamma en be jokondiri parayen be jokondiri kono non u foy wadde non so tawi no be jabbe jofi mama mo be gaddi ha yam mi jeewi yane mako dinon critère jon mami wi mo dodo opposé wu machallah dum woni gedal ngal kono Moussa hande kala kone tawe e pulago wala kala ko jofete wodde yidi pulago Moussa Bokar Thiam e farbangom kambe ne aussi ko ne hebe ndia ala sa ko batte ngari bosse non ko invité d'honneur endre programme uji na andir ni yana voilà ko wayno hande Abdoulaye Daoud Diallo en kambe ne aussi kam fo ko hen me ndia kala be ngandanda horma ada andi be do ko der leñel hew ngoni e der won ko be pirtata aussi e der leñol ngol kambe ne aussi be bay wadade en cible par rapport a ça be ngandine wonde ko be madato ko yimbe be jidum ne handirteni yanna voilà en wadi wobbe be ngandanda horma wona e politique ni lara indrama en ko eno demba gayen ben en baa wadde ngati ndum en tiagal ha e wobbe hajul be jidaay ben surtout Ibrahima Li
on bi ami kamalinku mashallah on nekati aussi ko cible men par rapport aussi ko te parents ji di mashallah e wo e do bangere rewbe do kadi wodi wujibe wobbe be ganda ma wobbe hen dum non ma en baddum émission spéciale sallahu alayhi wa sallam so Allah jabi wonano ko yi campagne de sélection en badi de lancer odon message fade rendongo woni fotbe wade de sélectionner be critères ji di en kali dum e vidéo ji précédente hande e min jidi famde rendongo yidi famde campagne de sélection on holto tolni est-ce que Paris wala en wayno Paris sélection en wayno Paris hala bicar té so tawi lycée ji di jalti ma haaw yimbe hewbe wala surprendre hewbe hey wala surprendre hewbe wallahi wala surprendre na tawno ne mbirono den ni ko hen kediten parce que par rapport côté critères ji di na tawno awi de wonde ada tédo no poulagu ngadda ko jaka poulagu batta dum hen wala cembina dum e do yeso tigirga haa joni be ganda orama ko poulagu tagi dum en do wonde gonga dum wadi non e der nominee ji di wala e der categorie ji di fof so tawi wiya monde odo ko todda hen so tawi himbe jehi jile mo ma ngandu tigirgo odo ko neddo poulagu ne handirti yaa mashallah dum non Paris ma en jaltin dum plus vite possible e journal Fulani Hours taw non so tawi yi gor fof so tawi inde mum haala mo photo mum yaltat wala video mum yalta inde mum yalta en do non haale do rewi haale do dum te aussi kambe en gasata won hen wonbe do hen ma en ittu dum en a tank kanyumen mbawa andinde yimbe holko ngone do majjumen do henna e der tito de tv so Allahu lam do jabi kono kadi aussi o rejit e der mois de décembre ma en ba déplacement et transmain jeen tout Mauritanie nominabe kanyumen ko yimen kaldane mabbe mashallah yewen holle Mauritanie na be jaggiribe mbele enen ji hajone golde be golrobe wala mbele jiani na handirni na dum fof ko voyage yi Fulani Hours jogori wadde na handirni na dum fof ko programme o jeya micro trottoir ne tawno kadi kala badado sélectionner andu holko badda e aussi an balade sélectionné o momi mbadi surprendre ne tawno micro trottoir uji ne wada prévoir avec Fulani Awards hande en kalino hala sponsor uji tijidu holto be tolni bon sponsor de sponsor uji di de dan ba wiide en tuwa yide be taw kono non démarche uji gonde wadé den handirten par rapport ko de sponsor kono non kadi den jalta en jetta Ibrahima Ly Kamalinko Ibrahima Ly o yeto ko otoji encore mo jogi appartement ji kangon aussi won ko nyumani en par rapport ko te sponsor holliri wonde won hewbe yidde wonde wadum en sponsoriser kono kanko o wi wonde so mo wada sponsor sponsoriser makko kanko gardano ko titondo wada sponsoriser pa on tawno o yi golle payodinde de bouf samen badat tonne handirten yan voilà dum non titonde fodi jaganede jungona handirten yan c'est important enen non bon en jahara yimbe mbi on balle min wala mbadene min wala mbadene wala mbadene min kono non so tawi neddo wiidi yan tan andi wonde dum do ko wadata do hen ko so tawi nana men ma poulagu yen warmo en jagat ne handirten yan ne taw non be wurduno ha fudi wode warani en way wurduno na maaye c'est ça to bangi evenement o est-ce que date jettama date pour événement ou parce que yimbe kala saha mbie onon Fulani Awards événement mo ne wadata e holto foti wadde dat o de mbod andi woni rakolo hakunde 20 et le 30 décembre 20 et le 30 décembre voilà mais jaga exactement parce que andi avant que jaga dat ma jaha e saluji di on baradi ciblé sen dañi ko jidden go jidden wad dum ko e saluji patable mi ko en tradition blues wala mbaden dum ko en ravin en tout cas dal sa tay dañama ko yida ko jidden wad dum ko tradition wala sino bare dum king fat place hotel sen dañani bon yewen ko wel 6s e goddum parce que ko responsable ji ngarata jiden waddum ko par table sans départ table eden bawi yede table 500,000 wala njien table 1 million sans départ wala njien table aussi 200,000 sans départ table ji parce que joomel so ngari e der table ji don nyamru mumen e yardu mumen e fof te aussi table ji mbada garantie telle sorte que so tawi neddo ari o woni hen hay goro ta mo dérangé wallahi té ko yidi do yidal té kadi ma adde nalan kobe be gandanda horma be ngala hay nokku taw ko bibbe fulbe kany men jogoro programme woni hay dirti dum don ko surprise mawdo wala té so den wonti aussi nominé ji di fof non seulement que œuvre ji mabbe jierton né taw no tawi hala ma carré mbara nominé avant hunde to tré goro fof ma holliré ko wada nominé ko taw ministère ji di ni ministère ben jodi DG ji di jodi fof no jodi jomen ngande tigrigi en jogi continuer ji baddi fayde ko batay der poulago dum don tan ko goddum non événement ko goddum Fulani Awards ko goddum
mi sikku odo événement kala tardum tardi ko mawni donc Fulani Awards ko événement pour rendo go mo wadi organisé suka be dari be dadi be wadi initié machallah en kali e ko faté critère vidéo ji benudi donc kala jiddo yide aussi famde aussi Fulani Awards arway nade titonde TV mbawa yide journal Fulani Awards mbawa famde critère ji eno yar en kale ko faté salgo salonon en bi soit wadde taw décidé sinno ko sago donc mbatte ndum koy saluji burdi mawnude hande e der Sénégal de tawno événement o wona événement togos DJ Dou ko actualité naten seda naten e mondial sen gumbima e mondial payande actualité ganada horema kanyum wadata buzz hande e rendongo e rembay wiide kanyum wadata buzz e der Sénégal mondial sénégalais yi nana paye Qatar préparation wona suka be mawbe yumiraabe babiraabe fouf ene mbaade préparer moyeji na choore hol message mo jogida faade les lions du Sénégal et faade sénégalais d'accord hade mi arde message ala sogo si mi rutto seeda tan e Fulani Awards yidi wiide be tan e der fin du mois odo ma lien o yaltu lien de vote surtout ça lien de vote non kambe foy ben hen so tawi neddo yidi aussi neddo vote na dum nan halonto neddo holon catégorie wada nomé dans ce cas yi ma tawrun inde jom ni hadir ni hen wada dum vote vote o ma wada tel sorte ko hunde de wasa tampinde yimbe taw sa nati tan plus vite possible adan don dewra ba wot dum ko gedal ko heddi ko non mais artade question ma goddo coupe du monde alors ken fartange wawde yaade ne tawno afrique fof so tawi yewama ko ekibaji joyi jehi hen voilà en der beedon joyi en Sénégal ko hen jeedan Allah rokki en fartange ettude coupe d'Afrique kon Allah rokki en yaade fartange yaade coupe du monde te ouverture aussi ko Sénégal wonata Sénégal dum non mbiyen mi tan ko yobe njaggu cruisage di kambe mawbe be ebe poda jabe ebe duwo no be duworto no ni haa wallahi sukabe bene kambe ne yobe njaltube cimbine yimbe be woni yaltude sembidi be ko wadde supportude Sénégal ha équipe o fof ando wonde Sénégal na tiagal mum wona Sénégal tan woni tiagal mabbe ko Afrique fo woni tiagal mabbe aussi yimbe pamno parce que représenter ko Afrique kala équipe africain gondo don wona wuro mum wona leydi mum tan représenter wallahi ko Afrique fo mbadda représenter te kadi ko be barode barodi kam wiraaga wonde holla nyamirta tew wallahi do woni gadal gal wallahi hay sino so tawi wonde bon seulement que absence on mo ngandal ma kanyoni sadio mané nani hen kono yobe pam hono sadio mané ko kanyum ngone der équipe he te kadi ko sadio mané yidi ko hono dum do wala ko buri dum don ko woni ko be jidi ko heddi ko non wana ko neddo yidi ko hebata ko geno roki ko don ko bamata dum wadi non yobe ngandin ben e koy men hay sino sadio mané ala équipe he kambe e be bawi lomtanade sadio mané place mum don mo woni o machallah dum non be bawata holdirto dum tan ko nyande le 21 so Allahu lamdo jabi te mi fecciani sikki le 21 so Allahu lamdo jabi ma gulali di ngulle do hen e der Sénégal ne handirti yana ne tawno Sénégalais di kambe do cikkata wonde ko don do be kebara ndam ko don Allah hoy heewi ro ko be ndam ne handirti yana mashallah Sénégal hande kala ko yidi ne foti wawde hebde serna mawbe to ngoni Sénégal waliya be to godi Sénégal animateur mawdi to ngoni Sénégal DJ Boub Sosi DJ Boub Sosi Boubacar Diallo Boubacar Diallo on va parler de Boubacar Diallo ouais. Ça c'est une fierté Boubacar Diallo c'est le speaker du Qatar 2022 kam ko jaggar micro 11 jours et ner stade o wada présenter programme ala dum ko beltare non dum c'est pas donné à tout le monde c'est pas donné à tout le monde ouais dum don ko fartangé no kewda wirdini fierté ko fierté machallah biddo leydi ndi biddo leydi taw ko sénégalais waawa yaade Qatar waawa den représenter mais dum non kadi aussi on a sens de DJ Boub do ko mérite ko mérite c'est parce que DJ Boub hande kala animateur ali di wadno wayni wallahi sabu DJ Boub koko golli koko di ramper machallah neddo banno do maçon ngal ummi e nder maso ngal ha hande wonti directeur machallah ITV c'est pas donné à tout le monde wallahi machallah kadi kala ñum bitik wala bo ngo jida saoudri saoudi bernde de sotay ton ko malade jiddo dañje ko magasin taw ratu wallahi dum woni gedal ngal wadde non DJ Boub so tawi wonde ettama e nder odon fannu Sénégal fof ko bela mum kono Afrique fof kadi ko bela mum ça montre ko wonde seul le travail qui paye machallah seul le travail qui paye message baddo fort bandirabe en ngenta debaw taw en kalani et odo clash clash de couple nati wonde clash non ko clash de couple nati wonde clash rap mais ko clash couple goldo lawola couple dilindo leydi ndi DJ Dou ma femme couple mabo divorce woni hakunde mabbe mais goto e mabbe fof na werlo kaaje to bangé debbo que ça soit que to bangé gorko hunde de holno yari holno pamirda on situation bon ko ardi fof mabo commune courage tan ngaddat woni do bangé gorko machallah debbo debbo kam iwdi mum woni ko jool yoy lode wala mbiya jool sare sabbe ko bandira tan ngaddat
de tawno eden gandundire famio kanko no aussi o ma andiri ya hankira mo halde deram yaya mabel en yemi wonde an kay miya podda ko invite dum en der titonde mi bientôt so Allah labdo jabi miya en ko en jiaba en fo inshallah men badde dum emission parce que jiaba aussi inshallah kadi sur Facebook o wonde mo ar pour men badde emission par rapport au côté poulagu machallah voilà ko classe jogorno wonde dum himbe je kono gorko jogi ma grandeur grandeur ouais, c'est parce que miya ko hali eter jabe der teleji e der radioji he e wo yaltini aussi clip ena hala ngurda mum way ko ne neddo kabbanodo ni e habirdum ko biddo en ji hen ne heewi afero clip o wono wodi buzz dum tege der 48 heures clip o dañi 1 million de vues e ko fawi jono dañi 2 million de vues dum non en der gedal gal don yimbe be ne panno gorko o non kany ko stratégie dum woni ko wodi en der instagram ko betul yimbe be instagram ko yo miya fat jabol mum nana ara jabol ngol non yibbe fuf ci karno wonde ko o clashet debbo kono no arinde hol ko yimi dije bobs ko yimi ko no hulbini o wi wonde ko debbo burani ma deysan ko gonga yidde yiddam nana ma kono ko Allah gayni fo gasat wallahi biyam mo inrimi ha joni mamam o tinno mi daldi mamam mo moftanam mo jagganam mo machallah fami gelal gongal timmal ngal ya fam hande haysu mi nati wona jom galle ma ko mi bané gorko sabu ko mi resa jogo ko mi séra jogo déssa dum woni gedan gal dum non hande hewbe nana minne commentateur yi bi o do saha non mo jebren kilibo so tay mi yayi bi kilibo holno way modan do hersi hersat sabu so tay wino jabino mi yara war jabo natta wonde classe mo ganan dano wayena comme ne effet ni effet o do non ko dum woni himbe panno kono gorko jogi ma grandeur haysinu hankanti kala ko mi ya wawno wiide mo wonde o mo wada senegal ji bahra gomdum parce que net jogi do bernde wawde wadir ni répliquer et sa famille anda tigrigi odo o mo jogi grandeur kadi ko net o mo ganda dar ma vraiment bad respecter debbo ne taw no net wana respecter debbo so debbo wi ma tan ada way arde biya dum ne handir ni an kono holli senegal ji di hay sino stay wonde ko miya halor ko gonga yo himbe pam wonde hay sino ko sedo mo hedrido bangi bernde d'accord ko situation mo ganda hore ma wana weltare de tawno kadi ko couple banno de heure hakkunde mabbe ko jam tan wonno hen aduna way non hande ko belama jango kadi ko mette kadi won ko ganda won message kadi mo himbe pour jangude hen hande ngurdam couple ena wadi sensible pro même so tawi a jetti couple ma problème aji mon oron jaltinum oron badi réseaux sociaux an ko pamira dum est ce que dum farani wonde sobe ji bibi o tan farani wonde parce que be dañi do ko bibi dido hen bingel gotel Allah wadi rutima e joomum ko do yofdo don won do be gubbi dum ni armelu yofdo ko to non do be gubbi dum aywa be kedra gotel e der gotel go be kedra ngal so tawi be ciwino e magel tan ma wor ko be badaani dum woni gedal ngal neddo wawi nyamda redum heew tawngalani iyal wallahi dum woni gedal gal dum non won ko neddo wurata jaraani ko da sakti men gal surtout aussi neddo gandaado neddo tinaado mo ngandanda wore ma haysino sa yimbe mbirtima ma der nokku yimbe fongono ko halde mi dem wirtima kare der nokku mi wirtima kare der nokku wadde non won ko ngandanda hore ma ande foti heddaade der berne ma mbasa yaltindi dum haysino na andum yo won koreji ma tan haada hen kono so tawi yimbe fo ngandido paada e twitter ko dum woni gedal gal dum non vraiment mi yonnani yimbe do gondata certa gor fo ngiña goddo dum mi yonnani dum ko nyaagoren Allah ko yo Allah weldidbe ya barkinelado donc DJ Dou en wona émission gassi hein dernier message ma fa de rendo foulbe yobe jokkondir yobe jaggondir yobe gettondir kumpa yobe baddu juude fandu te ko dental poli je yidango te kala ko yena ko wolantake kala ko rendi hule herse itene gedal woni jaggondirde non mi yed ada wada e der e ko badata ko minne mi sembidma hen jiya modo wada e der e ko badan mi ko mi sembinma hen kono haasidagal kala do woni jaldi tan saare ne ko ganjgu jibinta te so ganjgu jimi cierigo wadi so cierigo wadi ndendo den tan go leñol gol kono ndendani ha joni do bangé berde dum non dental berde buri dental terde labi temedere nogas merci beaucoup à notre très cher invité DJ Dou PDG Titondé TV merci mesdames messieurs très chers téléspectateurs de nous avoir suivis sur Titondé TV c'était votre 5e numéro de votre émission Feeling Peul l'exceptionnel DJ Sam qui vous accompagne pour vous servir on se donne rendez-vous très prochainement sur Titondé TV. Bye bye. Ciao, ciao.